bandiraɓe sehilaɓe wiɓɓe fulɓe fullaɓe barki funnague hirnague rewo e worgo bandiraɓe sehilaɓe on calminirama juuɗe ɓerde en puɗɗirima e bisimillah rahmani rahim enen ñaagui gueno yen jofnira alhamdoulillahi rabbil alamin en juule rasoul ɓurnaɗo yunder timmode annabaɓe en calmini hilifaɓe diine e aada bandiraɓe en goccani hay goto kala ɗo ɗi pullo woni biyowo wime wimami a salminirama juuɗe ɓerde aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men hannde artude e bandiraɓe rendugo garten hannde émission men enen e nder men bandiraɓe émission men enen e nder men ma wul ma wel ma yette ha fof nen nder hen wadde ala mo mbatten so wona totten junngo men ñaam ɓinguel men salmidire rendugo wonande mo gandam o ko ɓi men ɓi funeɓe Fouta hono Fatim Diop wadde waɗa présenté horma e yeɓoɓe Ayaw Pindi TV joom Allah ñalle mon ɓiɓɓe fulɓe hon calminama moni kala inde mum e yettode mum on juurama on beltanama no hannirta ni min mbiyetemi ko Coumba Babou ɗum noon mi salmini moni kala inde mum e yettode mum ɗon tigi Coumba garten e Bundaw salminira e rendo mo assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama kala mon inde e yettode o ko musidɗo mon Penda Sow Bundaw debbo mo Tiguiri Siré hande mi arno huccide e ɓeeɗo sukaɓe worɓe walla ɓeeɗo babiraɓe walla ɓeeɗo jantal menuji hande weɓata to dire vrai que nonne que princesse Dieynaba Diallo salmidire e rendo mo assalamu aleykum omo jeeyi mi salminima mi salmini ɓe wonɗome plateau he mi salmini yeewoɓe Pindi TV on jaara tigi garten nonne e Ramatoulaye Ba salmina rendo mo assalamu aleykum on ɓe fulɓe fullaɓe lomɗam ha sakitaw haɗani notortomi inde e jettode mi salmini goto fof to norto weltoɗo ko fawi lomɗum ngam ɗum yon assalamu aleykum bandiraɓe julɓe mi salmini goto fof inde mum e yettode ɗum noon hande ko ɓiɓɓe fulɓe mbiyata ko hande ko kuccodiral eɗen perli eɗen kuccodira e ɓiɓɓe fulɓe worɓe ɓe emin perli kadi emin kuccodira e ɓiɓɓe fulɓe rewɓe ɓe hande wuulat welat yettede ha tigi onon ko Amadou Tidiane Ndiaye de Amadou Tidiane salmidire e rendo ma mi salmini bandiraɓe fof kala ɗo haalpulaar woni walla mbiyen ɓiɗɗo pullo woni aduna he salminama e calminiɓe e kadi joobiɗo e kuccinirɗo mbiɗa haalde mi salminon elal ngara joni salliɓe inchallah noon tigi rewɓe naydite hannde kam mi jinggata wadde sikki ala Ibougan on dañi haaji de Ibougan bisimilla ma mi salminima mi juurimama kadi mi weltanimama en ñaguima Allah oɗo émission yo Allah naw ɗum yesso kadi fandare nde yo Allah yettin ɗum Pindi TV kadi fandare ñiɓde nde ɗo télé yo Allah yettin ɗum donc mi salmini kala gonɗo ɗo e plateau he mi juurima on mi ñaguima duwaw kadi yo Allah wallu kadi min ƴetta victoire o amin tigi rigui nek Samba Diop salmidire rendo ma assalamu aleykum warahmatullah on calminama on juurama e caggal yettude Allah julde nelaɗo sallllahu alih w sallam en jetti Cheikh Tidiane en jeeyi ha Madina Baye min jetti Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu e calmini pininaɓe guila ardiɓe galle o e invité ji ɓe ndendumi plateau ɓe e disquette aji ɗi donc mi salmini on tigi rigui bandiraɓe onon jiiɗ ɗum yeɓoɓe Ayaw Pindi TV machallah sikki ala goto mabɓe fof waɗi présenté hoormum hannde noon ka arbitigonam hen hannde kam mi jinggani mi waɗani haydara mi joɗot tan mbeɗa yeeɓaɓe ewa hat ɗum ndeysan juddu jeerene fof nden nder hen o ko Dieynaba ko weltade nde tawno concept émission men woni kala ɓi pullo haɗitake haalde pular kala no pular ma o e ar haal saabu hannde sen mbaɗani récupéré ko men ko tan woɓɓe ƴettiyaɓe kono alay saago goppen ɓe keɓe mbawi ko eɓe kaala ɗum oɗo hannde Dieynaba on ɗo arde Pindi hay salminamum Diop ɗo wawani pular seeɗa mo waɗato o wawani ɗum ndeysan Dawde Dieng jeeya waɗɓemo encouragé ndeysan kañum toujours sukaɓe yo goppe ina etto ina udditine baba mbawa haalde pular normal e on woni Dieynaba haalde ko wawi ko seeɗa o wawani ɗum so salmini tan sa renaki ko kala wadde mbiyen machallah ekkadi addi bawol eyyi noon tigui hannde noon yewtere men que koye onon rewɓe puɗɗortomon onon rewɓe puɗɗortoon hannde ɓornoli hannde no wirte ɓornugol baɗɗo sexy
pulaar wi ko ɓornugol mbo timmani rewɓe ina mbaɗa ɗum bel ko worɓe ɓe jiɗ ɗum walla kamɓe mbiyat moon mbaɗen noon te et pourtant hannde kala maɓɓe décision yahat resoyi ɓornotoɗo comci timmuɗo seɓe ndaar eɓe ngar eɓe ndaarte sukaɓe gandanɗa hoore ma ɓornoto ko wiyete ko woni ko o top e modde e ko way noon holko pamɗon hen bel kamɓe mbiyat noon rewɓe ɓe walla holko saabi ɗum dal bandiraɓe konngol e yeeso moon mon ƴetto konngol min totti bundaw haar assalamu aleykum lawol gongol au fait sena haali haala comci ɓornoteɗi min mbiyatmi ko affaire wona e gudde mais koye jikko par ce que en général ko worɓe ɓe sah puusata hen rewɓe à chaque fois kala nde jiiɗa debbo no ɓordi ko timmi so wirtima ɓe daratama ɓe goppatamo ni hakkille par contre so debbo wirtima ɓordima ko waɗi sexy ɓe goppatmo hakkille ɓe daranmo ɓe tourna ɓe kaala ɓe noddamo ɓe ɓaƴamo ga par ce que ko kamɓe puusata hen rewɓe ɓe à chaque fois kamɓe puusata rewɓe ɓe ɓorno ko waɗi sexy so debbo hannde so ɓornima grand boubou fiilima fawi kaala e dow mum wiyete ko ande joni a nayi wi ande joni a woppi hoorema ande joni a natti wadde defar bom baax noon ɓe mbiyata par ce que ko ɗum ɓe jiiɗi kamɓe ɓe jiɗata ko yo rewɓe ɓorno yoɓe jaltin par ce que neni omoni joni joni min gari ɗo ala on fotano ɓornade ɗum ɗo on fotno ɓornade paccal min jooɗa jiyo par ce que ko ɗum welataɓe kamɓe omoni ɗum o wi on ɓe babiraɗo way ɗum wi ko ɓorne ɗe mbaɗe paccal te hannde ko babiraɗo hannde hirsi ni ko jooɗimi ko kuccitme makko ko kono ko ɗum welatamo oɗon paccal welatamo donc jaafoɗon e haala ka donc kamɓe à chaque fois ko mbiyatmi ko rek kamɓe puusata rewɓe ɓe yoɓe ɓorno ɗiɗon debbo kala ɓirtiro cagga yeeso maɓɓe ɓornima ko timmi ɓe goppatamo hakkille il faut ɓorno ko waɗi sexy pour ɓe goppamo hakkille donc ɗum woni jikkuji mon ko ɗum gowno ɗon min goppere kam min gorno ɗum min nani ko bundaw haali ko rek min o wi mataw ala amati jaar goppe happal min nani bundaw haali ko moom ko minen gondi hen saabu kamɓe ko ɗum woni ko ɓe ɓuuri horsinde hande sa timmi ɓe mbiyata o ko gaynuɗo golle o hay nawi o hay carriére mum gasi ɓe jiiloto ko ɓe ganduɗa ko to ko waaɓe noon tan ɓe jiiɗi kamɓe puusata hen yimɓeɓe saabu hayso yummiraɓe goni nder galle soɓe jalti ɓe ƴeewa sukaɓe rewɓe ƴewata ko wonɓe sexy par ce que ɗum ɓe ɓuuri yidde ko ɗum dal ɓeydi ala sa ɓonima ko timmi tan ɓe mbiyatma ka garɗo carriére ma gasi kamɓe dal ko yawata ko ganduɗa foof ene yalta haɓe daara haɓe belto ɓoy ɓa fo ɓe lemdiɗo ok Dieynaba Oumou Dieng ko bundo haali ko joni ko gonga par ce que joni sukaɓe worɓe ɓe sa bonnaki waɗani sexe ɓe daratama ko ni ɓen wirtatma te kamɓe neɗɗo aɗani neɗɗo soɗo bonno ko neɗɗo comme neɗɗo soɗo bonno ko moƴƴani jiyama aɗa foti noddude mo wiyama an ko bonata ko moƴƴani mais kamɓe ɓe waɗatma encouragé kamɓe mbinuma ça c'est bien waɓen amo tidiane waɗo min nani ɗon ɓen watta eɓe wonma encouragé ɗum ɗum mujji debbo a waɗat sexe sa waɗani sexe tan ɓe daratama te soɓen yiiɗi resdade ɓe resatama an bonnotoɗo ko bonikoɗe ɓen jahat ha wuura mabɓe ɓen ƴeewoya sukko debbo mo bonno ko juuɗ ɓe jettuma est ce que wona bawujde kamɓe codnat moon ɗum walla eyyi no woodi kamɓe haɗa secret goto ko watta jean mamadou tidiane ɓe ɓe jottodamal galle tan ɓe cooda soccorgal ɓe mbaɗe huɗum foof so debbo ranino ga ɓene socciro ga so tourni ɓe ndewa soccorgal o yettoyo ko ɗum woni systéme ma par ce que ɗum welataɓe ko ɗum welataɓe wala waɓene samba ɓe jogo kurus taj taw hakkille mabɓe aɓen ɓe ɗumani hen haɗaɗa baaye wontoɗo ko raɓiɗi mais ɓaɗo tagal ɓaɗo grand e verruji ɗi ɗum jinnomi wiidema saɗa wuulo fof wul waɗoɓe verruji ɓe tellinta ɗum ha yeeso ni ɓe mbaɗatma ko noon ko ɗum on pusata min hen dal gaccere kamɓe haɗana weelo Ramatoulaye sukaɓe kaali min de sukaɓe o kaali gommoɗo yaade hen mi ɓennaɓe hen seeɗa mboɗa andi wonat tan ko paɗe ɓeyde tan nde usata saabu sukaɓe o kaali ko haala min mi yiiri ɗum yidaran wona hanki wona joni no min gari hamin paanide won pottuɗo yam wi kam maire te won wajibinde o wi kam maire andi joni tan ko wi kam maire taw jiɗɗa o duyeɗo disquet jamma ƴower kono panto mbiɗen maire o kay wonta haalde noon ko ɗum addi haalakade ɗum waɗi sukaɓe ine mbaɗa
ko jamira ayan min hande seede mo baye pantalo dugul est ce que wona dum jinno da kala mo dardida biyen mana ko lenga sol mashallah ko bodda ko deni na hakillaji amin gopum gorni mo dafa yamba anda ni ko borni ko woni aram tula anda yudo anda ni ko borni ko woni min ko kaldo ko badi yade mon defu law ko kaldo ko badi yade mo sabe do non mo jida hen na wadi lafa fof ina wadi sarando ya ko pacca wallahi haali go ben jorote damal galle adun do kam so bi adun ko boni adun bonande kambe boni kambe worbe be boni adun sabnani do fodal no ha hande do mututu ni hande no mututu ha sa jewi chafo ha er mo no ha ko tan er woni ko sansi adun no kambe bonni kambe gandi e pofide kon joni non halka wona longar ma sadi ngirede goto tan bawto dum wade parce que goto mon fof non neni jettu ko yo amati jan ha wona ko jofi amati jan yo hal mi ara min kay son dokki tan mi haala bismillah non min kaw so neddo yi kan ande ko mi gorko machallah min donc mi fam ni mi anda ko haruna e musa e dammo jodi do mi anda parce que min rokki fam joddu do be adere debbo gorko no ko jonti debbo mais hol debbo hol costume hol debbo hol tuuba ha a waydo no doni wowru rof ya fam neddo rolo wowru rof at ni ko faddi ni bandirabe yodi ha mashallah dum woni gonga okay sa yidi ma anda debbo amedi yidi on jiran debbo gorko wala kilo hil tuxil ha wala hen tisil dan en yahay der woro to gorko on jiyani du koy mon tan jiya kar on kali mbiidon worbe puusoton yon bad ba mbalon kosimaaji mon mbalon ido tuhuli tubu hobe mbalon dum son mbadi dum ha ngayni bele worbe jiyol mbada kuccete mon bunda wi biida ma wadde paccal ha bunda wi biida am ka ma wadde paccal min bi yol paccal alam tay mbiru wal paccal te yom barko goobi wadde ko holo be tuuro parce que kambe be kolli ko mabbe ko be tuuraji debbo foti ko soorade no joni noon ana wi no ɓe mbi so tawi worɓe puusaɓe heen on koy kono funtaɓe so tawi gorko puusimo ya ɓorno comti gorko ya ɓorno pamtulo mbaɗa ba ha darma ha belto so tawi yonti resede yaha addiya joom bisore joom kaala ɗum woni ko moƴƴi ko te joom mawɓe ne kalano wiya jamanu ne ara ma yi neɗɗo jogo baye ha heew comti jogo wolis ha heew comti jogo waxande ha heew comti ko kolɗo ɗol ko keɓɗo joni ko kono kewi comti kono holɓe wala comti o ɓornaki ha ɓorɗe comti machallah gorko watta maniére ala mais avant hal ko min worɓe non mi ƴewani par ce que andi min worɓe ay miiɗi gorko baɗɗo maniére wala tawi bas ala meeɗa yiɗ ɗum so tawi tan ɗum ko fate jalnika ɗum ko fate jalnika joom wala wutti debbo mais gorko ñaaƴiro wutti debbo wala tawi bas walla marniére walla bisore yahay laaɓi ɗum yaata hay nokko mais onon o mbawi wiide onon ƴetta ko jeeɗon ko ƴetta komin jeeyi ko tuuba ko minen jeeyi est ce qu'on a xaalis mon jara taw minen kalis aja men mata wat hatma yewtude ɗon jeenam ñandene émission wi gorko ƴeewi wim tema o sa waɗima xeesal ɓurno yonde o tawi hande ko fadde ɗum tawi ɓalleɗe mo jogui o holko fadde ɗum ni mbaɗa yaadi te ni jomum goho yawta naywude gujam nawinat nder ɗiɗi on wiyoɓe gujam ina waɗi balgol tati haalis ma yahat hen ñam fof ma sood ko ponnoɗa ko wuurdi lewru walla lebbi ɗi ma sood ɗum gujam lawol gotol mais pourtant heesal ngoyo onon gurtataɓe hen ala aɗi worɓe boom coodan rewɓe ñen heesal yo guuri no woodi ɗum ko wone worɓe mais bandiraɓe ay neɗɗo no allah tagirmani woppir hono noon ɓanduma sa heefi ɓanduma ay joni yalla yafamde jafoɗon sedde ay joni yimɓe e baaɗi nandi de haaɓe moƴƴude e par ce que ƴewata ko hunde ganduɗa an no mbaɗa ni no mbaɗa wonde naturel ni so tawi a waɗi hen goɗɗum so ɓooyi sa woppiɗo natta andude mbaɗa nantata koye ɓuuri walla ari a faami neɗɗo yo won ko jogo comportement moƴƴo mbaɗa bisoɗo mbaɗa wutti jettiɗo so gorko yima yidma ay son mbaɗi ɗum tan on koɗi hen so neɗɗo wi wat pantulo calɗa wal ba calɗa wal paccal calɗa paccal ka wallante ɗum tigguji wona babiraɓe
non ma jam jeena waddi don kambe dia don amati jam won ma encourager won hay go funtu mom ha bon non buri balli mom kal gudino nimsi kal gudino so halni gom nimsi ala guji bio mom nimsani tan to kay nata he sa wuji asusa kan kan don sa bali wite ko jogi problème ko woni won so ala halis kan nan no ten pamade ha ko trompeur ende ɓe kala e maɓɓe mo kala e maɓɓe baɗɗo baaɗa waɗi paccal muɗum so jeehi won nokkuji so ɓuri mbiyata ko nawde ñihi limde miyen ha kay mbiyata ko wona o dokken wona on dokkanɗa ɗon feɗen ma men gartu ɗon ƴiɓu kan eyi ɗon feɗen ma men gartu ɗon ɗo natɗa ɗum e weeli on mamiɗo toɓɓe ɗiɗi kono toɓɓere aɗande nden meman mimin taw mi fuɗɗo e faade oya par ce que bundaw wonko haali bundaw ndeysan on ngala fulo on ngala fayida onon gorko wi on ɓornoɗe pantalon fulla e fayida ɓe ngala ɗum eyi ɓe ngala ɗum e heɗo tan ɓuri maaro gorko huccita e ma wima ɓorno pantalon wat paccal mbaɗa ɗum so yonti omo resa o woppuma ɗon o resoya goɗɗo ara kadi wima noon continue e on lancé sa woni joom hakkille aɗa foti dirnude miijo ma goo ɗiɗi kadi a wi neɗɗo jagguirtake comjol ko jikku jagguirte mais jikku ko woni jikku neɗɗo no mbaɗa ni ko noon jikku ma noon tan yaltinta ko noon ñantortoɗa ko noon kaldata ko noon jarata ɗum ɗo ko jikkuji mon ko ɗum ne non c'est vrai par ce que ko ɗum wowɗon ko ɗum ganduɗon a faami hande debbo sa hawre debbo no timma e oɗo Amadou Tidiane haali ɗum joni jon ƴeew o musor makko no yooɗi ha maayi ƴeew tan ummo an ko bonɗuɗa ko kawruɗo e ma foof weltoto ne andi an ka debbo timmuɗo mais ɓornoɗa ko ganduɗa hay goto anda hen hande saɓe camori seeɗa hen sahaji ɓe jaltine becce mabɓe ɗe ɓe jaltine indi mabɓe ɓe mbiya ƴeew sexy inde nde woni ko fewani sexy ƴeew sexy sa firti ɗum fewani haydara he fewani mais sexy onon goppan rewɓe mon nder galleji ɓorni ko timmi jahon ƴeewi on kamɓe sukaɓe rewɓe ala ƴeew joni soɓe jalta galleji maɓɓe aɗa nomi waɗata ɓe ƴetta ko wudere ɓe ɓorno pantalon ɓe ƴetta wudere ɓe toga ɓe haɗa jignaɓe ɓe yiiɗi ɗum ɓe jalta ɓe ƴetta wudere nde ɓe cowa ha feewa ɓe ndesɗa noon alliya kom hannde woni hen jigna fonnoɓe hadde sukaɓe men woni hen ɓornul kamɓe duttoto e ɓorno woni hen gueɗe a yiyata ɗum aha kay a yiyata a nana ko mbimami ko joni joni bon jiya debbo mawɗo taw ina wawi jibinde ɓay o ko wi ko mbiɗomo maire eɓe mbawi jibindem kono eɓe jaɓta kamɓe keccuma par ce que sukaɓe mbaɗi koye mabɓe pantalon e ɓornoto eɓe mbela woni keɓe mbaɗa taw hay sukaɓe tusa ɗum wadde il faut gam noon ɗum ko rewɓe de wona worɓe o rewɓe goto ko kalta joni ko l'apparence c'est toujours trompé neɗɗo aɗa yiyamo mo ɓorno ko raɓiɗi mo ɓorno ko boni comme no mbirtaɗo ni taw no nanggui hoore mum taw no waɗi respecté hoore mum te kadi mi wiyani ha joni kala ɓorniɗo ko timmi ko on resete mo timma mo ɓorniɗo tuuba walla ɓorniɗo veste resetake non non mi wiyani noon donc par ce que neɗɗo no yiya mo ganduɗa no ɓorni ko timmi fiye kaala mum yummo ko yiyamo ko reeji makko fof mbiya oɗe ko debbo moƴƴo ko debbo timmuɗo te so yalti o fusumoɗo ngo so yelte mono waɗa ko ɓuuri bonde so yelte mono waɗa ko boni mais jiya mo ganduɗa neni ɓorno tuubu mum neni ɓorno bodi mum neni ɓorno ko raɓiɗi taw on no jaggi hoore mum on no andi hoore mum par ce que chaque jour neɗɗo wona e ko ɓornoto ko wona hen sisete woni ko mbiɗa jikku affaire o ɗum ɗo wona jikku ko nder neɗɗo no mbaɗani ko mbaɗa ɓornade ko to jaaɗa andi ko hoore ma wona question de ɓornugol ngol wona question de comtiɗi mbaɗa wawi ɓornade ɗum ɗo o ɓorno ɗum ɗo min naata banggue goto min ɓurte wadde respecté ko konko par ce que woni lieu wona partout mbaɗa yaɗalano ɗum ɗo wona partout parce que des fois jaaɗo artiste waɗa samba yonti noon ay onon ko boni fof onon bonni ko feewi fof ko minen worɓe pewni haali ko welma eyi ayi nane o haali o wi debbo wonko bornoto so yalti e bedda wiye carrément que oɗo comci di o bonidi walla o bonima ko timmi o holli jinnama ko bonima ko timmi walla o bonima comci moƴƴi o yalta bedda o hollira jikku goɗɗo ɗum no wonna mi jaaɓi walla bonno comci ganda timmani o tawa ko neɗɗo moƴƴo woni ɗon ɗum ne mi jaaɓi kono neɗɗo jikku no mbaɗa waade fof kala ko ganda ko ɗum foti ko ɗum poɗɗa wadde no yaade jikku ma waddu so tawi ka neɗɗo moƴƴo bonno comci moƴƴi kollira ko moƴƴi a faami joni noon onon ɓe rewɓe mbiɗon ko minen worɓe mbatta on encouragé oɗon bonno comci bonji mais neɗɗo bonɗo ala de
Allah tagan bon leddo tan bonnam eyi neddo bonnata hoore mum kono kamɓe ɓe mbi ko minen worɓe mbatta ɓe encouragé eɓe bonno comci bondi tubaji bawuji pacce ala min mi jabani ala mi jabani ala accu mi jofna min mi jabani wonata minen worɓe min jiiɗi ko moƴƴi min jiiɗa ko boni gorko yiiɗi ko moƴƴi faami min jiiɗi ko rewɓe ganda bonoto ko comci moƴƴi soɓe bornima wal tuuba walla ɓe mbaɗi paccal ko kamɓe looti haɓe laaɓe daari darogal ɓe boni comci mabɓe pewni ko ni feewirta ɓe jalta pour wadde séduire walla pour wadde drague kamɓe ko ɗum woni affaire mabɓe eyyi mo daari min darani min calculani ɗum sax min darani jendi darata kaw darata wona il faut kamɓe joni worɓe mbaɗat drague walla rewɓe mbaɗat drague joni ko kamɓe watta drague to pawɗa ɗum kamɓe sukaɓe woɓe ɓe kamɓe watta drague hono onon bonnoto ba onon mbatta paccal onon bonnoto tuuba minen min mbaɗan drague minen ono waɗa drague ko borni ko non jiɗmi wiide ala debbo mo kawrunda o mbiɗa no watno kede de ko jiɗodire haalka haala jirta haala ko doge ɗo fof uno rogere mum ha ɗigga totto goɗɗo kono son mbaɗini en pamodirta en kalta ko wone ɓerɗe men onon kalto ko wone ɓerɗe mon minen min kalata ko wone ɓerɗe amen oto jiirodiren haalka on jaabi jiwde haalaka sabu sinno joni ko longere kaali tan guf ala haalaka kay jiiwata onon on kaali ko musse ɓerɗe mon e minen min kaali ko musse ɓerɗe amen mbiɗon koye amen woni ala wono wonde amen kayne fawe amen taw pade min hami fawra ko gandu men ko kono kay son mbi tan koye amen tan woni aha koye mon woni pour ka jaɓon min jaɓiri so min mbaɗani mon jeeha min wallahi ala emin jiya kay emin jiya son jeehi fuuta son ƴeewi noon debbo on gaddi ɗum ɗo an hoorema darto mbiya debbo ma so holli caggal mbiya kaman dakar men haydara anda kamon tawne o haydara anda bismora ko hoɓɓe ko mono neeɗa sa wowi rewde laaci mbiyawa a wowi jabboyde walo garta a wowi takkade yumma o yummani ko ɗum jangguituma ka yumma ko yumma anda ko sa naate Dakar mbatta tan ko ganduɗa ko mbiyeɗa bokkani onon kamon mbiyata ko de bokkani gonga tigi mi bibi min gaddoyta ha para min mbiya bokkani sa addi debbo fuura wi ɗum bokkani so ɓooyi bokkani ƴewan no bokkirti kadi so yiima aɗa yaha e bedda aɗa ndaara borom doke darine en baɓɓaɗɓe pantalon ji darina jalti mbiyama ƴeew ko nene men gaddinimi ko an so keƴƴi nder suudu wonon ɗi ɗum nangga e nofru mum mbano ɓe mbayni mbaɗa yiyani miñama wayni mbaɗa yiyani ɓi nenama wayni mbaɗa yiyani ko jiiɗa e galle ko ñembu so ɓooyi wattama dorobe kono noon ɗon neɗɗin heewi bokkinde debbo ha bokka so pari jam fo gorko de kamɓe ɓe koye maɓɓe kamɓe ɓe hono heewi addude debbo kala no jiiɗa jam fo waɗi kala no jiiɗa jam fo waɗi neɗɗam kala no jiiɗa jam fo waɗi koye goto ala janfo kay ko onon janfo onon min gandiri janfo janfoɗa seeɗa jiɗmi wiide ko garten hakkillaji meɗen hakkillaji ɗen jahani taw neɗɗo so yiiɗa mawnude jibintaki so yiiɗa mawnude woto jibine neɗɗo ñaagui Allah ko weede cuhlel mbeeɗa mawɗo so le fottema wima maire wi alhamdulillahi rabbil alamin koko donima pour wiye maire an bon mi sino fottoyam min hooram neɗɗo mo keccumi wiyaɓe paabi wiye sante yallah wiya alhamdulillahi rabbil alamin alfa non non maire firti kan jibinde ko maire non parce que kan jibinde cuhlel ɓinguel ma no wiide wona maire firti kan jibinde ko maire kolen nanguiran ɗum maire nanguiri ɗum maire tan ko jomum wiyede mawni jomum maire e par ce que koye con jon an mbiɗa comportement maire yettu Allah ay ɓe mbiyata mairie ɓe ƴeew ɗum ɗo sa yi ɗum ɗo wala ñamtogal hay ɓen mbi almata ɗum ɗo wona kamɓe koye maɓɓe kamɓe mbaɗa yenana kamɓe koye maɓɓe walla ɗum ɗo ɓe mbelaka hay kamɓe mbiyan ɓe mbelaka ɗum ɗo yo com ay amati jan ɓurmi gongal ma ay bam mon jour jogui guiƴum gon en mbi kate bawum yiiƴƴi mbe mbiyata kate bawum yiiƴ ɗon sa yii on ɓuuri hettude bawum cukalaga ɗin ɓorno botteji mum oɗo mbi mbam an ka oɗon jiɗɗi kam ɓurma hettude cuuɗe paawi mata min ɓuuri hulde Allah ayi wadde donc ay ke mbi ton ko sa départ koye ɓurnugal ngal e timmin ay ɓornade comti baɗɗe sexy e ɓornade comti ɗum ɗo taw to yiyeede mais joni pourquoi aɗa wi o yo wat paccal pourquoi mbiɗam yo wat habitude maɓɓe
ɗum ɗum goyi wadde ala koɓe mbatta ñande fof soɓe pini hande soɓe gari hande ɓe mbaɗani ɗum mo wiye pourquoi on mbaɗani paccal ko habitude mabɓe fam ay kamɓe ɓe mbi ala o wi kanko o namdi par ce que o yiyani mbaɗɗon ɗum waɗi na jaha na hawni o namdi on ala wona minen kamɓe hande minen koltamen timmani mais koye koltumin kaari kono onon moyi conci mon jurtiɗi ɗi gila dow haale senen ɗon timmani sabu hande teere mo jaaɗa jamma fof ma toton course babiraɗo walla kamɓe munen e samito gila joni an ay kamɓe joni ɓe naate domaine goɗɗo par ce que aduna wonko yiyete e ko yiyetake Allah koko tagi aduna waɗi jamma e ñalawma sa yiɗi ñawde ka yiyani ka anda a wontan nafigue sa yiɗi ñawde ka yiya ka anda par ce que ɗum joni c'est très dangereux mais ko yiyete ko ɗum kaɗa wawi haalde hen par ce que koye ɗum haalete ɗo par ce que o haali joni o wi attends eyyi ɓoɗomi ara tan toon paami eyyi to non ko kalɗa ɗo ko joni par ce que a totti exemple Amadou Tidiane ko ɓorni ko supposons aɗani kanko joni ko ɓorni ko machallah jiiɗomo foof tottanmo gueɗal makko ha timma mais ko woni nder ko eyyi non ɓoɗomi ara ko woni nder ko neɗɗo o wawa huccude neɗɗo tan wiya ɗum ɗo woni nder ko yi ko tan ɗum mbawta haalde joni somin kaali paccal mon onon ɓorni min jii ko woni caggal ɗum noon min ganda mais ko min jii ko ɗum min kalata min jii kay aya fantan ɓe ɓonni ko sikki joni on wattani wutto makko o fewnita onon joni jafno seeɗa mballutoɗon ko ha worɓe jiiya ma ko sikku o mbaɗa pour koye mon han joni de mballuton ko ha worɓe jiiya so tawi noon o mbaɗini worɓe ha worɓe jii on poti on mbaɗi on capturé goptun ɗon ƴetti goɗɗo ganda gotton ko moƴƴani mbaɗiɗe koye mon versement gon joni min mbaɗi jogui namdal horam gandumi o haalinani e nder haalama mbiɗa neɗɗo so jooɗi ko nder suudu mum fawi darogal ɓornima ha daari ko ɓornima ko weelimi min waɗi concerné donc min ko hooram mi weltima e hooram déjà wadde daaroɓe kamɓe lawolam ala e mabɓe ko ɓen darata kam wadde soɓe daari kam koɓe jiiɗi yiide ko ɓen jeyata ɗum mais min ko ɓorin ko mi waɗi sentir mboɗomi à l'aise donc min mi yahat ba jogui namdal an a waɗi touba daro ya a waɗi touba ay onon worɓe on gonat babiraɓe ndeson debbo goppanno e galle woto ɓornade wutte woto fiilade woto wadde kaala ɓiyon gasi on awi feere makko boni oton yettude e mbedda jogon oto mon onon yaha e mbedda onon daara sukaɓe ɓorniɓe bawuji wadɓe paccal ɓorniɓe ko rabbe ɗi ko ɓen jiiloto ɗon kalis mon ko ɓen ñamata ɗum portable uji jooɗi ko ɓen toto toon dépense timmuɗon goppata ɗum galle ƴewon sukaɓe ɓe mbedda ɗon tata wone mabɓe ala joni ba joynama pour lan o waɗi touba an mbiɗa joni ko minen min jiiɗi ko onon oɗon mbaɗa touba oɗon mbaɗa paccal an joni pour lan mbaɗɗani ko pour minen min mi wiyani onon tahi on ala ba jogi min mi wiyani onon tahi on mbaɗa waɗat min mi waɗat pour hooram mais on waɗan pour ala joni kon kay haalaka par ce que onon son mbi debbo watta ɗum noon ko pour ya rese walla so resde yoni way ho ƴeewoya pilotoɗo mais c'est pas vrai actuellement ni jamono mo gonɗen ɗo ono o ndesat comme exemple johon fouta ndesa mo ganduɗa wonto ko grand mou gaddon ko won hawo newo ho jibina galle heew ñohon ƴeewoyen desko gonkoɓe tuuma onon jaademo ko soirée onon jaademo ko waali onon jaademo ko bamman on ɗum jiiloto ɗon son mbaɗi couple mbaɗon o joni so ɓornimo ɗum ɗon on kestat yadunemo ko on gardoto goppon mo caggal par ce que o nawi mais son jaade mo ganduɗo ɓornimo ko jean chemise jaɗo on beltoto on mbaɗat fiére to jaaro mi wiyat o woni joom suudam salmine won min belta minen de min ramtoulah mbiɗa ka jolɗo orma taw waade wima ka nayeje ma ko porte resdem wima noon baabiraɗo o baabiraɗo e mangu Allah gila dow makko ha less mboɗa andi so duɓam so ittama e duɓam so ittama e makko kanko ni wonmo heddottake haydara Umuden. Sabo wase am tijani. O naari kam mi naari. Mi salminimo salmini kam. Ko kam mer pusa. Netti mi makko mi nana pus. Minno ko jogi jikku sa wi kam mertam werto. No jidda fo pota. Ndar momi non mi miskin. Yow ndi mi horam no. Awelak. O gorni ko ko yaram la wentaki dum parce que awelak. Awelak. Yow ndi mi horam di maro ko gorni ko tago wi kam be. Oɗo babira nayeto so wi kam merno jara omo foti wiide
mairie sam ko debbo jibini han wiyama maire mi ɗaccirima noon kono mi miccima konngol suppolel kaaligol ko ɗum tagi o wi kam maire so mi waɗino pantoro mi waɗi barayen fihen wes mi westimomo no wasi wiide ni maire kono sohna si mema jaar maire kono maire ko so wino miss walla disket a wita o ko jawi ala so wi ko respect tahi o wi ma maire par respect o wi ma maire so wi kam miss so wi kam disket mi jabra ala o wirma maire ko par respect hay go ala on darani goddum o wirma maire ko par respect maire mbiyan mam mi welto eh wadande ko mi yayi o jon so wiyama maire weltata ko wona maire ala wasese maire fawaki don so bonno wutte mawdo ñoo wawno wiide maire bonnata haydara hattama wonde cukalel usata duubi ma wattama haydara en tant que tel mais a wit koy a wir kam maire pour sabotage ala o sa wima maire al foti wiide ko maire e wa jehen tindi e citti garten e plateau amati dian ay min kam mari no tan ko namnal tan ay waw tifto mo namnal dombur no foti gite wala no foti gite wala dombur didi kanko o ko mijo makko haal ko gonko namdal ko jaabilo baado ko nam no haal ko na didi kale kale bodde yalla dum woni min ko dili gandu be gandu be ko gite ni gite an foti gite joni gite ko jiyoje de walla non gite kay ko gite tan ala ko gite jiyoje de walla no foti domur yidade wonde domur non ata biwan domur no foti gite wala foti gite wala aɗa andi dombur ko dombur yimɓe fof ne gandi dombur jogui gite ɗiɗi an ɗum ganduɗa heɗo ko noon mbiyata heɗo kono taw ko gite gonɗe e dombur ɓuuri ɗiɗi holɗen holɗen ɗum tanma ko foti yitere wone jum won foti guire wone jum non yitere won ko yitere gassi a faami yitere dombur dal anda tan ko yitere wottere guite ɗiɗi voilà foti guire woni hay minne ko ɗiɗi gandu yonede fof haal ko ande kono sen jigi ha émission woni gaso on jiitari mais haalno dombur foti guite wala joni kam ko en tawri dombur e jogoto non non min mi hawrani hen jaɓani so wi guite ɗo foti guite wone mum min mi jaɓi kono no foti guite jogui guite ɗiɗi moƴƴi guite gonɗe mum ɗe noon eɗen mbawi waɗ ɗum repete jarani omo jeg mi haal namno ngawal wacca ha ɓooya e acca garto joni o goto mabɓe adduken namno sen fay so toon va garto e o bismilla eyyi non min kam ɓuuri sikki kalanumi ko suka rewɓe tan nane ɗon kala kadi toɓɓere wonde nde affaire heesal ala joni ko tindol ala min affaire tindi kam mi forani hen wonno waɗani min komi jiddu min kam mboɗo wawi siftude min kam ciftami ɗo ko ciftol gotol ko bulum koko balanka ko bulum koko balanka ɗum ko wona bambarankore e jon kam en gappatan ha komin cukaɓe e o waxto poñi men de ala no mbatten o haalna men tindol ma vite fait garten waxto gasi mi ɗettidi jiɓe e haal artindol ngol tan waxto gasi waɗ ɗum ara tindol ma tindu sombuluy woppide mam tindu rek waxto poñi men ɗum wona bawɗo tindol no feewi wawa sombulu minne kadi jeynaba firtina men ciftol ngol e andi en français no foti mbiyata france no foti wiyata ɗiɗi deux mburu jeeyeteɗo ñameteɗo deux mburu no foti guite waɗi ala guite goto mburu dumburu ala guite deux mburu ñameteɗo mi wami ko deux mburu mburu gasi o wi ko mburuji ɗiɗi mburu ala guite deux mburu mburu ala guite mburu ala guite c'est vrai ko gom haali gom deux mburu ala guite ewa o wiyani domburu o wima ko domburu o wiyani deux mburu joni an kibala kala no kalɗa ɗum aɗa gujam gam wippe waktu men gasi eyyi non comme waktu o gasi kam jinnomi ko wadde hen développé seeɗa mais kon en jaaha tan haala gujam gam garta eyyi jiɗannomi ko wiide tan par ce que aɗa andi e ƴewira sukaɓe ses goppe no ƴewira sukaɓe non soɓeɗa daara kam ɓuura daara alejo aɗa andi c'est à dire gujam kam ko yawde hoorema tan quoi par ce que neɗɗo so Allah tagima a woni neɗɗo ɓaleejo aɗa foti farnarade ko gonɗa ko donc sa itti ɗum noon aɗa waɗa goɗɗum ko jeeyaka hen ɗum ko famɗinde hoorema quoi e yawde hoorema donc ɗum neɗɗo joguiɗo haqqille kam mboɗo sikki fene wadde wona ɓaleejo mi jaɓani wona famɗinde hoormum wona yawde hoormum saabu Allah wi kala ko ɓiɗɗo debbo waɗi ine dagini ɗum ne dagini gorko mum harmani
yo taw ko diine yamari de ko diine yamari taw diine na yamari ko diine yamari ko diine kambe be gadden hoore ko feewani ay min mbar ñaago non Allah yalla ettino do comportement ay carton o neddo yo jogo comportement moddo changer yo chomti wala chomti tago on gandi minen worbe be so tawi min dardo yo chomti ha pare mi goppolo be gadda jom chomti moddi ngande wadde yo chomti motto bi feewani don kono on ne min ñaago yo so yalla changer jikkuji mon de wona timmude kolto woni timmude de nene kadi ñaago ko tolna émission na rabbi bay mi toni hen ala mi toni hen woni ñeemi rabbi dum musu ko jumra ko mi ba min jida fodde ni amin ko tan bonno tuba kala mi poti ni mami borno ha timma mami murno mami kala ko ni min toni ni bare ko sina yo Allah wattu non chomti yo Allah wattu non chomti angala ko man angala to buute tan ben mi classe de safas mi ngata hamin wona mère de la jeunesse la safas oui on ngala to buute tan wona mère min bonno ya ay tuba on ngala to buute tan on ngala joni kede do o ko dongo aɗen kam kullo retare ko wona o kam dogi min nana ko kalnumi nane ko pular labɗo ceer soɓe garama firtat mbaɗeni merci on jarama